jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe duñal jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko e dendagal maaji julɓe en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitede gurdam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne windi ɗum musidɓe men ceerno Harouna Sy tawi joni garten koye damal tataɓiwal ngal hono fergo e gurdam nulaɗo to Madina. caggal ɗanngal makko to luggi birnidiro inciru mawni e makka ande ɓe ɓeyti haɓandemo kanko e diine makko ɗe koye ɗen balɗe Ousmane ɓi Affan e joom suudu mum rugi ɓi Mouhammad garti ene gummori Abisini kamɓe e wodɓe e ɓen debbo goto ene wiye Sawda tawi on ko toon gorko mum sanki nde o arti Mouhammad ɓamtimo gorko makko wiyeteno ko Sokrat koye on tumane kadi o humani Aissata ɓi Aboubacry e on saaha nulaɗo Allah o ɓuuri tindinde wajiji mum koye hoɓɓe aroɓe hijjore ɓe walla e aroɓe luumoji ɗi omo yaha e dente he o tampata o haɓata hefreɓe ɓene tampata kaɓata kala ɗo coyni omo deeya yimɓe ndira omo deeya yimɓe ndira mbiya ɓe mbiya ɓen bandiraɓe amen oto keɗeɗe oɗo o yiɗi ko ɗowde e dewal mon ndewaton sanamuji men ɗi ko wayno Uzza Laata e Mat e goɗɗi ɗi foof hayi Hubal o wiyata ko Allah goto wooti te ko on nulimo ɓen jermino mbiya ko bandi ko en mbiye makko ko noon saabu sa woni hunde ko kamɓe gaddoro hen ɓenne calo heɗade mum nulaɗo jokko kadi faya e tudduno wonde kanko ko lamɗo makko nulimo o tampata o mettinta ɓene ko sanamuji mumen diine mumen e gowaɗi mumen e aadaji mumen Bible Akaba e ɗin dumunnaji eɗen pottit Mouhammadou hawri subaka goto e dental arabeɓe to dow hayre Akabatu ko ɓeɗo jeegomo gonno wiya Asadu ɗi Jorarata Awfu ɗi Al Haris Rafiya ɗi Malik Ɗutbatu ɗi Am e Ugbatu ɗi Amir e Jubayru ɓi Abdullah nulaɗo Allah o namniɓe holi onon ey hohoɓe ɓe mbi komin hajraj en o ɓamti beele ko onon lamɓe yahuɗen ɓe to Yasrib ɓe jaabi ko noon tigui komin lamɓe mabɓe o wiɓe on jooɗotako ɗo e nokkuyel daña ko jewtanmi on ɓe jaaɓi ɓe jooɗi o noddiɓe e diine Islam nde ɓe ɗofoto ɓe ndewa Allah goto o tan tagɗo leydi asmanuji o hendu e dijƴe e kaaƴe e yimɓe e kulle e kala ko anda e ko majja o jangi ɓurana ɓe jooli e majal gonga ngal saabu dagugol konngui ɗi e juɓɓudi Makka dalillaji ɗi no ŋerdi ni lowdi ndi no ñisiri ni ka haala wona ka aade tan ɓe durni hen miijoji mabɓe ɓe darodiri ɓe ndimbini koye ɓe ciftori yahuɗen ɓe hoɗɓe to mabɓe ene mbiyanno nulaɗo Allah ina tija te so feeñi e nder mabɓe maɓe lomto ardeɓe ɓe
maɓe laamto arabeɓe ɓe ɓe miiti ɗin kongi ɓe kalno nulaɗo Allah mo jaam e kisal ngoni mum e saha mum heedi mamin ndewmo e ballal makko min polto on min laamto on minenne ko nulaɗo Allah o haalata kon fof eɓe dartino e dendagal ko ɓe jangoɓe e defte arabeɓe kalanno koye ɓe paami ɓe mbiyodiri en ɗaccata hay hinde wotere ma suudu woturu aɗo en jabtamo ɓe gomdini nulaɗo Allah mo jaam e kisal ngoni muno ɗon e ɗon ɓe mbimo leydi amen hande o koko dajjiti saabu kareli hakkude amen e bandiraɓe amen Awsu en mamin kalanɓe yoɓe gardu e amen ɗo maaɗa ɓe jaaɓa Allah so tawi ɓe jaaɓi hamin ndenti sabunde maɗa hay goto ɓuratama sembe e nder nde arabere ɓe piɓodiri fottidde ɗon mo wuuri tawi eɓe garta e Awsu en ɓe ko noon hitande fande ɓe garti yimɓe 10 e hinde Hajraj en e yimɓe 2 e hinde Hawsu en ɓe jiidi e nulaɗo Allah ɓe piɓodiri Mouhammadou waddi e mabɓe mbiteɗo Mosab Ɓi Amar tawi on ko goto e ɓurɓe wawde ɓurana ɓe on jangguinoyiɓe nde wonno to Madina ko Awsu en e Hajraj en ɓuri toon hewde daraki tawi gandal deelima e mabɓe pellital e nanodiral leede ɗe foof mbatti dirde sembe taro senigo ngo barke ina telloro no layni e ɓerɗe julɓe ɗe barke mo maayo mum ƴeri ha deeli dijji mum e jeerede nden hijjore fandirima ɓe piɓe fottidde kadi tawi Mosab ina artanno fillanade nulaɗo Allah o sahaji ɗo yarata e golle ɗe e hono no yimɓeɓe jaɓɓuri ɗum kadi holi goƴaji mabɓe hijjore yonti 53 julɗo gorko e julɓe 2 rewɓe ngari ina coomi e nder hefereɓe arɓe juurade sanamuji ɗi tawi ɓen haaɗo tinani sembe mo l'islam jogui e nder yassiri bo ɓe pottiri to dow hayre Agabatu tawi koye suturu ɓurɗo mawnude ɗum yiɓɓina sabu tawi ko jammini ha hedde taraɓal cakkiral ɓe pottoyi beele hefere ɓe arduɓe e mabɓe ɓe ina mbasa tinde Pulaar wi daño wona Allah kono ina leltina dawol ɓe ngari ɓe paadi ɓoyani Mouhammad ari ina wondi e bammum togos hono Al Abbas tawi on ha ɗo ko kefero kono ko kewnoɗo e nulaɗo Allah korsa ko kan korsa addimo beele omo laaɓe holi ɓe ɓiyi ko jokkodirta ɓe ko kanko addi ɓamde konngol o wiɓe e hey mon dental Hajraj en e Awsu en ɗi miyam oɗo ina tiiɗi min ina towi ɗo amen ɗo tawi ni on majjani ɗum hayso tawi min jaɓani diine makko ɗe min ndenimo e añɓe merotoɓe e bandiraɓe amen ɓe omo woni ɗo e deƴre e ndenka e teddugal Abbas jokki ha hande o wi kono omo fayi e mon e o saaha tawi o yiɗi ko wonde e nder mon durne miijoji mon no moƴƴi so tawi oɗon piɓe tabidde e kuni ɗon ko oɗon dandamo e kala ko ina fayi e bonandemo walla lornudemo ina moƴƴi kono so oɗon kuuli wawnede ɗacciddemo janggo e jaam gila ɗo kaale cortoɗon hen goppanmo ɗo e bandiko en e landa makko hoɓɓe ɓe gasnani jaabi Abbas a nani komin piɓodiri e makko aɗa wawi jogade amen hoolare mukko min pittata ɓe mbi nulaɗo Allah haal anne holko jiɗɗa min mbaɗani
aane Allah Muhammad mo jame kisal ngoni e mum o jangi Qur'ana siftini ɓe daddude diine ɗe o wiiɓe ngonde mawon kaɓe falanade min wondiɓam no kaɓirte ɗon sabu rewɓe mon e suhaaɓe mon ni kamɓe fof ɓe ngondi goto e maɓɓe ene wiye Abou Hassan wi fimde ina woodi hakkunde amen e yahuude en ɓe to Yasrib ngam jabde fimde maaɗe nde beele min jogorani fiptude ndeya te nden sa faati makka e landa maɗa holi no ɗum siforto nulaaɗo Allah jaabimo wimo oto kule hay hunde ƴiƴam mon wonti ƴiƴamam teddungal mon wonti teddugalam kala toñƴo on ko min tooñi mami haɓ emo kaɓɗon mami sembin mo cembinɗon kono yimɓam komi neɗɗo mon ɓe mbimo min pelliti wasde jawɗele amen kala sabu diine ɗe ɓe namdimo holi komin jogori dañde hen nulaaɗo mo jamme kisal ngoni mum o wiiɓe aljanna Muhammad werti newre mum teddunde nde huccitinide to dow asaman eɓe garta goto goto eɓe pawa hen juuɗe maɓɓe ɓe ngondi wallodirde makko ko ari fof eno ardi fof ɓe ngoni annasaren koninkoɓe Allah nden ɗum waɗi ɓe payi e sabtade dande wulli dow wi e hey mon Ɓuraysi en Hajraj en e Awsu en ngondi habde mon yimɓe ɓe jermini woni badɗo o musiba kaltude gila ɗo Muhammad mo jamme kisal ngoni mum o jaabiɓe wi ɗum ko dande Iblisa gaño Allah o kono hoto kule hay gaño men goto nanani annasaren ɓe paati teddunde mumen ɓe tawri ɓe ina kardano ɓe ɗaccirno ɗumen ni ɓen tinani jawol maɓɓe e gartol maɓɓe fof nde hijjore nde huuɓi Yasrib naaɓe kooti ina beyti fiɓodirde ɗumen e nulaaɗo Allah batu moojodere nde heferɓe Makka ɓe tini ciifodiral bangal ngal hakkunde nulaaɗo o e Yasrib naaɓe ɓe tawi ko Yasrib naaɓe ɓe kooti hay ɓe kootano ne mbi tinani ngal fiɓodiral ni woni Muhammad mo jamme kisal ngoni e mum e julɓe ɓe dañi jaalal kergal ɗo nanguiri nulaaɗo Allah o wi julɓe ɓe kala mon ɓittaɗo ɗo walla jiɗɗo yaade ɗo welliti yo fa Yasrib ngam hisnude diine mum ɗum ɗo wonno ko ŋakkiri ɓe leelani cente mbatti yaltude wuro makko ngo ɓe cuuɗor ina tindi Yasrib ko ɓeɗo feroɓe ina moytono Yasrib mbiyete muhajirina en eɓe jaaha ha heddi Muhammad mo jamme kisal ngoni mum o e Aliou ɓi Abou Dalib e Aboubacry Siddiq Muhammad mo jamme kisal ngoni e mum heɓano taw yamirore iwde e jomum yo fer kono kadi ina jaggimo toon yidde horkidde juuɗe hefreɓe won ɓen ɓe ɓerde mumen ne cikkitto faade peewal nulaaɗo Allah o omo yiɗi Makka gilli cattuɗi omo yiɗi bandiko en ko kanko wiyanno yidde leydi mum koye gonɗinde Allah jeeya hewɓe e Makka naaɓe e julɓe wonnoɓe e maggo piri ɗum metti hohoɓe saare nde wonno Yasrib naaɓe e Makka naaɓe ina mbano no ɓiɓɓe baba ni yaltude ɓe ngoɗo faade ngoro ko hunde mettore Makka naaɓe ɓe sunare maɓɓe mawni ɓe miiji fewjude geɗe bonɗe fewde e o tekki rondi ɗen geɗe hono Muhammad o moɓe mbiyanno ko moƴƴo jeyaɗo e nder maɓɓe ko ni wuftiri ko bonnidde diineji taniraɓe maɓɓe e fernude ɓesguji ɓe noddi batu to batirde mawde ro dar an nadwa
e nden batirde ko ɓuuraysi mo duuɓi ko ɓuuraysi yanke mo duuɓi caɓande nayi tan ko famɗi fof tawre ɗum tawi ko iwdi ɓuuraysi e ngun batu koɗo goto naddi e mabɓe wiiɓe komi kohowo to diwan Najet woni funnague leydi ndi ko uurgol e ñantule mon ɗe gaddimi e mon mbiɗa yiɗi tawtorede batu mon ngu yama daña peeje moƴƴe nde ballinmi on ko neɗɗo labtuɗo sa yimo tan a rokkatmo hurum ɓe jaaɓi on naddi e mabɓe oɗo wona Iblis jinne kuɗaɗo oya ko kanko feeñiri ni ngam wallude ɓe peeje jonde ala ɓe kuccani peeje ko biyeteɗo Abdoul Bohteri adi ɓamde konngol o wi beddoɗenmo e nder dumbinde hande o maayi toon kala koɗo mabɓe o hono Iblis wi ala son mbaɗi ɗum paggoɗon caɗele ɓurɗe mawnude e sattude ma nanalo o yaa e jogli he fof musidɓe makko makkanaɓe e yasribnaɓe ndenta jana e mon toola on goɗɗo biyeteɗo Asuwet ɓi Rabia ɓami konngol o wi jaltinen mo wuro ngo e leydi ndi fof to yiɗi kala yo huccu ko heeɓimo fof en goƴa Iblis heɓɓiri wi an aɗa humpa aɗo ɓayre kabdiɗo maɗa nde tolni belgol makko ɗemgal e sembe dalillaji makko ɗi nde o naati e nder maɓɓe kala o haali ma ɓayre nde tonguɓe habbaɓe haajaɓe e nder yirinde muɗum ɓe garda e makko ɗo ɓe mbawno on e ɗoftade jamiroje makko o wi gadde goɗɗum so oɗon jogui ko ɓuri ɗum ɗo famnade ɓe jaaki oɗo uddotako e yaltintako leydi te fewtittako jaɓatamo masɗindirede ɓe sanamuji nattu rewede tan so ɗi ndewe tan ko bone te tawa ɗum ko taniraɓe ene ndewaɗi oɗo no waɗante mawɗo e nder hefereɓe o ko ɓamti jungo heeɓi konngol on woni Abou Jahli o wi mi wondiri sanamuji men ɗi dañi feere moƴƴere wallitore en ɓe mbimo haala o wi ko ni en ɓaman suudu fof sagata totten ɓe silama belka moni e mabɓe kala ɓe ndenta ɗo gotel ɓe jana e Mouhammadou lawol gotol ɓe coppamo ɓe mbaramo so ɗum waɗi suudu mabɓe wiyata ina yofto saabu kanko tan goto suudu fof sagata nden jobdi ndi ɓurtat ɓe namdoto tan ko jobdi ƴiƴam piyen joɓen wona en certi e makko ɓe mbi yo ko ni tigui koɗo mabɓe hono Iblis wi ko ngi moƴƴi ko ɗiɗo so wona on mbaɗni on gonata e jaam feere nanodirama baru foti kono no Allah rokkiri Iblisa wawde waylade e sifaji kewɗi ni ko noon kattanɗe mum piltori ko wona ɗen dokke tan ni woni nde ɓe cabtoro e batu ngu tawi Jibrilu gayni fillanade nulaɗo Allah o ko nanodira ko addani ɗum yamirore yo yaltu Makka faye Yasrib malayika o wimo oto walɗo mbalnoɗa ɗo oɗo jamma Mouhammad mo jame kisal goni e mum o ko kolaɗo yimɓe wuro ngo e hewɓe ko kanko ndesdanno jawɗele mumen o heeɓi yamirore yo fer kono o yiɗa nawde kaake janane ɗe hayso ko habdiɓe makko o noddi Aliou o wi ɗum mi heeɓi yamirore ferde lelo hande ɗo mbaldam ɗo cuddoɗa jallabam ha ko ñebbe ka hay hunde woto hul caɗele ngalanama hen sa fini tottita joom desde en desde mumen sa tottiri moni kala desdal mum gabboɗami Yasrib nden hiiri bonɓe ɓe moyti ngari eɓe piɗɗi firtude ko Allah fibno ko
ɓen domi. Abu Jahli bammun majjere, Utba e Sayba, Umayya e woɗɓe hohoɓe ngari sembinde sagaraɓe ɓe e teskade holi piiɗo e mo fiyade. ɓe ndeni jamal ngal haade makko dogde. ɓe cabbi ha tiri laaɓa haade ɓe wofdemo. ɓe ganda mo ɗanorako ko nulɗo nulaɗo mum o nani e mabɓe, ene yiyaɓe, ina nanaɓe, te ɓuuri ɓe kattanɗe, te weltaki e peeje mabɓe ɗe. ko noon ni ko on nulnoɗo nulaɗo mum o haalani en no ɗum yaari ni e ɓurana e simore 36 ɓiire hono Yasin. e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o. mamin mbat geƴƴelle e daaɗe mabɓe ha hoggoje bahini jaaha eɓe kojjini. min mbaɗa kadi wirnago yeeso e wirnago caggal mabɓe, min muura ɓe ɓurtugal ni woni ɓe jihata hay hunde. Allah gonɗi. o Allah wumni dinowo ɗum ala nde saaha o heedi o fayi e yaltude galle makko. o yiiɓe eɓe kojjini, o ɓami leydi e fulde koye mabɓe o yeehi. ndogu foyni eɓe ɗaani kamɓe. dañi dewɗo ɗon yiiɓe wiiɓe onon mo daroton ɗo. ɓe girñiti ɓe mbi ko Muhammad. o e wiiɓe joomi ko nayimo te o fulliyamon leydi. memtoyiɗo hoore mum kala leydi jooro. ɓe kawci ɓe ndirani damal ngal, ɓe jurni e cereli maggal, ɓe jiyaade ina leeli ina suddi, ɓe piɓi ko kanko. ɓe dajjiti baafal ngal, ɓe naati, ɓe cuddirimo, ɓe tawi ko Aliou. ɓe mbimo ijam ko an woni ɗo, holto gondiɗo ma woni? Aliou ɓi Abou Ɗalib wiɓe ina humpimi. ɓe jaggi Aliou, caggal ɗum ɓe ɗacciti ɗum. sabu hayso tawi ko julɗe ne wiide ko nulaɗo Allah ko Muhammad wi noon, te ko ɗum woni sewnde, te ko ɗum ɗo woni sewnde nde. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, Allah jarama mon jarama ko ɗo kaɗata hañano wonde so Allah jaɓi. jokken ha hande e fergo mabɓe to Madinatul Munawwara. non Allah jarama mon jarama.